kanko Cheikh Oumar mi wi mo wuuri ko duuɓi capanɗe jeeɗiɗo laami ko duuɓi nogas aman laami duuɓi sappo e tati woni duuɓi capantati e tati o yalti aduna ko ñalawma aljuma fergo annabijo no yaare duuɓi ujunere duuɓi temedde ɗiɗi e duuɓi capanɗe jeegom e duuɓi jeenayyi holko sakkiti haalde gurdam makko nde ɓe juuli titubare aljuma ɓe calmini o wi Fouta mbinamo e alhamdulillahi rabbil alamina adama Allah ene laaɗa Allah Cheikh Tidiane Ahmadou Gali noon ko ɗo wonno min noon mi yetti Allah cuka kam bonani cagadagal am bonani mangam bonani e cuka kam mi jangge ɓurana cagadagal am yilimi aduna mangam mi felli jiyaɗi Allah kalifa moon Allah koye moon hedde fuutankoɓe ko capanɗe jeeɗi neɗɗo ɓenne ko haɓɓaɗe en garino yewtere makko ha wolde mabɓe jeego ɓere wiyete cayawal yerogel aysi jawanɗo wi waɗata ko sowona beeɗe danejo o jolni pucci makko saami o jolni gongo saami ha won dimaɗi jeeɗiɗi o wi Amadou Mamadou somi ronkani pucci mi nangante mana Hamad Sam fulde mi addanma Amadou Mamadou yeeƴi jawanɗo goto wi Amadou jawanɗo e tokara hokku yerogel aysi jawanɗo jolɗuɓe laada ko sago ko woto o wi almami mi hokkani puccam neɗɗo tellinte komo waɗɗini min o waɗɗinanimi nde mamma diidi wuuro Hamdallahi mamma soodi puccu mamam soodi puccu nde bamma soodi puccu babam soodi puccu coɗɗa puccu nde toon mi puccu somi tellima e puccam mana enne manami ko dutal waɗɗato sikkuno mi mbiyata addimi min ko wolde ko yomi jonnu yerogel ayso jawanɗo wi kene yiɗi mana enne puccu danejo kam tello e puccam mi waɗɗo puccam telletani kanko Amadou Diawanɗo fettindima makko o naati o barmina toon barme baroje o arti o yetti yeeso Amadou Amadou ɗo o ñippi o wi Amadou mi jabinima mi jabaton ko yerogel ayso jawanɗo yerogel ayso jawanɗo wiide yiɗiri beede danejo so wona beede danejo waɗata ko hami tello puccam o waɗɗo ala waɗata ko puccam wonko tuumimo ko fenade omo jogui miijo mboɗo yiɗi debbo makko tokoso won ko woni hakkude amen mi senni Allah ko jibinami gandumi gorko faade e ñalamon ɗo so meeɗi uddide suudu gorko goɗɗo ko wona suudam oton yawtu ka fal siɗani fadani toon mi ñawdaymo ko on tuumamuyo woni hakkude amen yerogel ayso jawanɗo diiri nanggude hoore makko no wiyamo yo yarlo o yaafo ko gogo ɗum woni tuuma hakkude mabɓe hawre la jaɓɓo taƴi Amadou Mamadou Seygou hafti o wi Amadou Mamadou wimo naam o wi ɗiɗo lebbi sappo e joyi kaɓa hen Cheikh Oumar ko sikkene wonno hakkude men mi jangge deftere mana ene leydi Bagdad ara beeɓe ɗiɗo koɓe musidɓe sanne hen goto hawre lajjal maayi keddiɗo e aduna hedde aduna ha ñande wotere o yimo e koyɗol amo torle amo lepte cattuɗe musɗe o wi mana musidɗam holko mbaɗɗa e aduna o fino yalti yimɓe e koyɗole o fini weeti o fini amo sakko amo duwo amo juula amo duwono sehil makko maayi ɗo ha ñande wotere o yiɗum e koyɗol mana lepte ɗen ustini ɗum sanna ene natti leptede o wi guiɗam ala ko timmi ko mbaɗɗa e aduna ha foti ɗeɗo lepte ko waɗi mbaɗeɗa ɗe lepte no fewi o wi wonmo tikkodirnomi e aduna ɓerɗe ɗamin calmodira e nder yimɓe kono komin tikkodir ɗum kawri min kalta jaaduɗo e tikkere natta aljanna o wi ɗiɗo lebbi mana sappo e joyi ɗen kaɓa e Cheikh Oumar woni hakkude men ko haara farirla gaare e ñaamen waktu yoni juulen salamu aleykum maaleykum salam ɗum woni hakkude meɗen o wi nde Cheikh Oumar ari ha to wiyete kaskewi mbiɗami yomi yami fale o Cheikh Oumar mbimami mi yahani a namnaki ko haɗimi yaade mi haalnanima ko haɗimi yaade kolluɗami aɗa woodi worɓe ko wona min nulɗa yimɓe ha hakkude men tuuma ko heewi tuumede ɓingu baba ko hakkude mana ɓiɓɓe baba tuumama gañgu ha haqqillantemi ɓingu yumma bongu ɓuuri ɓingu baba belgu oyi wona ɗum haɗimi yaade so Cheikh Oumar naati galle bamma naati ko galle baba minen ndendi baba ndendi mamiraɗo ndendi foof so galle ma o boni gallam o heddotako ko haɗimi yaade de mi yewtide mammen gorko jibinɗo bamma jibini baba mo Cheikh Amadou mbimomi Cheikh Amadou holto lelotomi holno gurdamam wayata holno sakken gurdamam wayata o sifinimi no gurdammi o sifinimi to mayammi o wi mayammi koye wolde o haali ñande mayammi nde o haali pucci mbaɗɗotomi o haali jamma no wayata nandi kam e janggo omi yewtidino e bammen mawɗo Alpha Balobbo Bocara mbimomi yo haalnam kabaru Cheikh Oumar de Cheikh Oumar ummi leyɗele funnaji fayi hirnangue daraja makko fetti aduna waɗi Cheikh Oumar coccorgal mbimomi Balobbo holi Cheikh Oumar o wi Cheikh Oumar ko walliwo Allah laaɓa ko walliwo badallahi ñaguiɗo Allah fiyanne Allah ne hokkimo
Allah hokkimo sillu o duwimo duwa biyeteɗo dafu anduɓe ne gandire ni o ñaaguima Allah ha Allah jabini woni wakilu hakkude mum mana hakkude makko e terde makko kala ko fayi makko torlamo Allah lombi makko ɗo ha so neɗɗo labtinimo ɓalir guiɗe makko naagi mutta alkaki so tawi dardemo witere bonde o wini mbiɗa yon falo Cheikh Oumar nde mboɗo andi mi dadata Cheikh Oumar yitere moƴƴere nde woni kaskewi nde kadi ko heedi ko hirnangue leydi ndi mammen gorko wino lelotomi funnangue wuuro ngo ɗum hannomi yaade kono wona anje laamu ma ngu a ɓuranimi duuɓi en keccodirani duuɓi a ɓuranimi gandal aɗa wawi lamade mboɗo wawi lamade ko an fonde lamade tan totta janggo mbo labtino ɓaleri guite Cheikh Oumar nde o haalingol konngol gaño makko to wonno fo welti ɓe gandi o haali ko tiiɗi giɗo makko to wonno fo metti yerogel asi mana kanko Amadou Mamoudou Ségo haɓɓi pucci makko o diirani kono Cheikh Oumar o ɓe palimo ɓe donkanimo o seeki yimɓeɓe ɓe donkanimo o seeki yimɓeɓe ɓe donkanimo haaɓe to aw feeñani kono bafi demmelo ko 1.6 gorko Amadou Hammadou kono laami ko 1.4 gorko 1.1 jungo ñaamo Cheikh Oumar 1.1 jungo nano so boni Cheikh Oumar suuda jungo ñamgol 1.1 tello so boni o suuda jungo nango 1.1 tello ɗen so jante 1.6 bafi dembel ɗe hewani seeɗa conni boni ha Cheikh Oumar wi hande on wonnandi conni de wonno ko mawɗo sawta ɓe cifimomo ɓe mbi ko ɓalejo dardaro ñiiƴe cargue caafino ko wiyata gore ko mewowo mawɗo konngol nde wi on bonnandi conni ne fuutankoɓe fof nani hamma Samfulde Diawande gonɗo e makko no ummi machine wonde ene ummi machine wontide makko wimo Cheikh Oumar so conni ndi boni tan ko Amadou Mamoudou Ségo conni puccima o wiya aɗa hooli o gorko rema Samfulde Diawande o wiya so kanko tan o tawat en ɗo ɓe mbinde Cheikh Oumar wiyata noon de o tellorima e daɗɗude makko to wettanano ɗo ko koyngal wala faɗo Amadou Mamoudou Ségo mana diwdima ɗi kono o fali Amadou Mamoudou Ségo haɓe nangui dabbugol pucci makko donkodimo melew haw feeñani Cheikh Oumar guite mabɓe ɗe labde nayyi to ngaɓata ɗum komo haala ɗo Cheikh Oumar suuti jungo ngol tellini 1.4 labgal dimawgal gaddi jaygue ɓe mbi o wittoyi so tawi ko jungo ñamgo yaltini condi ko Allah andi so jungo nanogo kadi yaltini Allah andi Amadou Mamoudou Ségo mabɓe leydi yani ɓe lañimo ndimagu ƴengi no lelleni ɓe donkat ɗum yeyni yaɓɓatal tali ene bonna mana kaɓe leydi puccu ɗe haw arte puccu masina Ousmane Mamoudou Ségo miñimo Amadou Mamoudou Ségo won ummi ene woya bojjitiɗe Amadou Mamoudou Ségo wimi Ousmane ko ɗi bojji goni ndeke gandal hemnata neɗɗo alqadara mum to fotani cukalel ko cukalel tan hande ko enen goyata enen kay jiya woɗɗo enen jeeyi mayde jeeyi feere hande o wi almami mi wayani joyimi ko darajam mi wona debbo mo gorko mum maayi mboɗo waya e wolde goymi ko Amadou Mamoudou Ségo maayi ɗo joni o komin ɓiɓɓe baaba mboɗo jogui baɗi ko debbo mo jiidi yumma e baaba somi hooti joni baɗi ko debbo o namnomi holno mawne mayri somi fillima no mayri ni mi her saksibi mi anda so mana somi naati to woni to mi artata ko ɗum wayammi mi wayani mana Amadou Mamoudou Ségo darajam koyimi o fittindima ngo e maw yaw jimo yayi mawniraɗo o attani ko toon o heddi ɗo amduma Amadou ɓammi wutti muɗum haɓodiri balaɓe caggal o ditti gawiɗo o cifunaɗe ɗe kam Cheikh Oumar ɓe mbimo ɓalejo dardaro ñiiƴe cargue caafiɗe ko wiyata gore ko mewowo o heewani waɗɗade o heewi ko yaarude koyngal sa tawi fuutankoɓe ne mbaɗi neɗɗo sanga ko kanko o diftindima ngo faye Cheikh Oumar holko haalata ayeje ɓurana ya an Cheikh Oumar janirɗo e amen dula dala e doole wona sare jiɗɗa e amen tan ko laamu min jabri Allah bone gaddanɗa min o amo hela ɓerde Cheikh Oumar nde dimaɗin manamo faye kono mana Cheikh Oumar o yimɓeɓe ne paloma haw feeñani Cheikh Oumar Farba Sawa Guwa wiyama kodde Lamine kodde Siré kodde Saydou kodde Adama jaaruɗo makko koyngal pelɗi jiyade Allah jungo mum andude manam pulla macinaji ko wonare ala ko jimita yeeso maɗo so wonama sawruma tuggorndu e kurus ma o dimbini hoore ɗum ha Amadou feeñani Cheikh Oumar aranimo kene werloto gawal jifti gawal mum ngal Alhaji Oumar Saydou focci juuɗe mum o ɓami jungo ñaama ngo kurus o watte jungo nano o tuggi salmuru ndu o fooɗi jungo ɗo wittoyi
sukkude ɗe jalti koye junngo e Allah anndi so jalti koye koye mana en nayi hunu koye Allah anndi alay say nour Cheikh Oumar wi kam fof ne wawi yaltinde noddi dono Saydou Elimane Dioro mbaɗa firlo ummo yimɓe tawa mi tuuɓel toksil baban tubaji mawɗi maɓe daari ɓurɓe dono maɓe daña mbaɗanno maɓe mbaɗanno ayi so yiyaka janggoto Allah yawno wona ñeeɓe tan kattoɗa e sore ay rimɓe ne kattot so tampo rimɓe dawi bellomo keesi huuso albarka oto wiyete 505 e 2 millions 500 mille ay so dokko to jiɗɗa jeyata ko beltiki namɗa keesi guuso o hokkere oto nawtanma Sénégal yoɓo duwañi ɗo noddi Diallo Jakaria malal kullo ɓortoɗo baka jiwoye aɓe ga jiwno o ñeñɓe kokko ñeñɓe dokke mawɗo ɓuuɓoji ɓerde mbiyama albarka visa Dakar pari ɓe mbimi Demba hamme visa ne tiiɗi ndeke mi yano tiiɗɗo Diallo Jakaria malal million e mana e capantati ujunere o taw jonke ko kosam cogge ko nayi kume kucce bammi bille ko baale beyi o taw galle bammam ɗo noddi ba Samba Siley noon pulla albarka ñande fari albarka beylel gaw pullo hokkimi ujubel safal ɓe mbini wiyete ngeloba ha somi waɗɗima ngeloba mi rewe guure he ɓe mbiyami Demba mi a watti majjinde sukaɓa men so ngeloba ma ba rewiɗo na majje min ko ba Samba Siley waɗi noon noddi li Hamidou Demba Ousmane Sane mbiyama albarka Hamidou Diadi jibi ceedel o toro jibidina kay ñiiƴe noon albarka biyeji albarka mana wutteji albarka ana kalisaji mbiyama albarka ayi ar ñen calminoya kaari ko giɗam ar ñen calminoya kaari ko heewi no hokka neɗɗo guerte wawi ko ɗum geeƴi ko baɗi ɗo noddi ceerno Kalide Boutanno noon mbiyama albarka ceerno Balowo nawluko ñallowo nafde ayi mi wima mawɗo hirdu yima jama ɓuuri heewi meltoyde moli bamɗi eyi ɗo noddi Abdoullahi ɓuuri soñane alana mbiyama albarka noon ujunnaje nogas e nayyi o wimi Demba hamme sa yawi mi ɓeyde mbimi ala weeɓani hebde leydi e ma ñeño abbodimo min battidi foye sana biñon kouru pari ujunnaje capanɗe nayyi ujunnaje jeegom ɗo noddi Samba Sada gangueno Samba dokkaɗo donkanaɗo mbiyama albarka ujunnaje nogas joyi CFA e gayɗi ɗo wi sa ari Farais mi sodante oto nde garmi Farais nde o sodnima oto wiyete R11 ɗo noddi Abdoulaye Djiby Gueye Hawa Bocara mbiyama albarka ayi mi wima so baba ma e goto fof eɓat gueɗal mum kono lomtoto baba ko goto mi wimo tati makka ɗo ene yona ñeño hay so ɓeydani dokkal haqqillo so fewjinima ne yona fayido so jiidama ne yona jibinande ɗe kadi ne yona ɗo noddi Abdoulaye an noon mbiyama lamɗo pete albarka tan Mamma Siley Bela Racine mi wima so haala Fouta haalama ƴiƴamma makko windira Fouta albarka montor mido nana montor rado temedere ujunere ujunnaje capanɗe jeetati e pis base ujunnaje capanɗe nayyi mbimo mi beele ñeñon hokke montor rado ima tawarma guiɗo ma jogui ɗo noddi ruude fade ɓi ruude fade o taw dirtineɗe ha ɓaare alluji makko yoni juuɗen taw huccidde funnague ñaago Allah jaam o taw ardu julno en habsat ceerno Mamadou Malal Bayde Goyle mbiyama albarka ñande mana mi keɓ taraf pari nde ujunnaje temedere ujunnaje capanɗe jeete ujunnaje jeeɗiɗi ngal dokkal wiyete ko firguitande dow lawol wondaka dongal lamɗo wondaka dongal ɓi miskine mono wawi fof nanga dongal mum ɗo noddi hawli Boubou Guelaji Boubou Sow ɓoy Soule Modou Yelle Bocara taw kadi mbawa walde gallade guede wuuro o debbo pullo daldani e beñoir unani ha juuɗe mbaɗi gowle lojjake coɓɓoƴine darta ha ko mbiyama albarka million e temedere ujunere wutteji sappo si sawani mbanmi o addi mbimi onon ɗo juuɗe Amadou ɗiɗi e fuuɗe mbarmi ɗi keeli o jotte dow gawal makko o huccita funnani o ya an jooma mi arde diina ma ha ɗo so Allah hokkima hunde a nanguiri Allah ha juuɗe ma ɗiɗi keeli bawal ma timmi bawal amme ma e diina ma o timmi mi ari ha ɗo mo haala ayeji ɓurana masine dirinima jabtinimo e juuɗe Cheikh Oumar ɗo woni mana masine o wi nawaye kam daade duɓɓel masine akkoɓe nawe mo daade duɓɓel o
o yetto ajama ara ɓe mbimo amadou aja arata alpha ballo bimo aja wawa arde o wi aja arat tan aja ko mamma ko debbo kañum jibini ba makko on wiyannomo amadou ballo bo wimo aja wawa arde ɗaccu tan o wi ala so tawi o woni toon mette wonno kewirta neɗɗo ne wonta ɗum kefere mo yiɗa mama mo wonta kefere gurdam mawo ara tan ballo bo yeeƴi kono wi alpha mana amadou wima aja arat tan ɗo woni wolde mabɓe jeeɗiɗi ɓe dutti yaltinoyde aja to hamdallahi to ɗo woni alpha ballo ko bocar nanga amadou abdoul salam nanga saydou seygou siddiki nanga allah ham bocar sala modi nanga ɗo amduma amadou jolna e laana o fara mana enne kunta seygou mar naati hamdallahi alpha balobbo en dumba balɗe tati alpha balobbo taƴani ɓiɗɗo gawƴal ɓe gaare Seydou Oumar mbi Seydou Oumar balobbo ko nanga ko jaɓani ñamde de o wi ha ɓe mbiya ha o ari o tawi balobbo nder kaso to o wi balobbo o ñaam wona yidde wardema nanguirmami ka ɓi sari ko ɓi sari ko sari Allah tan ñawtan ko sari wi goto men fof waɗe mi senni Allah wona toon wona yidde yande moɗon o ɓami jungo makko fawe hoore balobbo momi balobbo moosi jali wi so meeɓi ñamde joni mi ñamata o wi ko ɗum woni o wi mamam Seko Amadou wi kala mommiɗo hoore mboɗo wuuri min sakkitto ɗum e aduna Seydou Oumar wi kono ala ko pewnata caggal Amadou Mamadou ari ha to wiyete direwi ɗum tan koɓe mbi o ɓennata o nandidiri ɗumen diina yiɗi añi joni o dañi musiba haade makko yaadama haalno e burdaɓe yo haalan ɗumen mana kañumen ndendi leydi ndi na mana burdaɓe mbi o ɓennata haade makko yaadama fayi kutta hamo sawa sirlu makko mo haalo e burdaɓe mbi o ɓennata uddimo dande direwi aɓe jooɗi hamdallahi balɗe tati hama sam fulde jawanɗo garnoɗo wallude Seydou Oumar o are Seydou Oumar o wi Seydou Oumar o wi nam o wi yimɓe hewɓe mbi kam konngol ma ko guiƴe kala ko kalɗa yimɓe nani so wona Allah tan ma a waɗat ɗum walla daroɗa ha yimɓe ganda ronki addannomi tajje bannamen jaa ballumamin natirta masina ko ballami ha mettame mana kawɗo Boukari alƙali ɗe ɓenna joni noon yoɓam mettam ɗe Seydou Oumar wimo hama sam fulde o inama o sotti so bar aljuma janggo o noddama o wi naten jama kaw to woɗɗi to mino feewi o wi sen juuli jama on calmini o wi sen jatti men kawre mana e boowale sen kawrele caali mami nanggu jungo hama sam mana kawɗo Boukari alƙali mi hokkuma kawɗo Boukari alƙali en sikkiti ɗum o yeeyi to alpha Oumar ceerno bayla o wi mboɗo ñagorima sabilillah o rasuli ballami hoto Seydou Oumar nanggu jungam hokka Hammat sam fulde so hokki kam o hoynatam jinmi ko tinnoɗa ballami o haalani alpha Oumar ceerno bayla ko tiiɗi so wallimo ko woɗanta ɗum alpha wimo so tiiso bar aljuma janggo o noddi hoto woɗɗomi takkomi tan tiiso bar aljuma Allah o noddi worɓe julɓe ɓe looti longal aljuma ɓami wutteji mum laaɓi daneji ɓe pottini jamakaɓe naati jamaka kubbinaɓe juuli ɓe calmini aɓe jogui aadi so baafi dembel adinoma yaltude darima tan yimɓe ɓe fof daro ganda Seydou Oumar ne jogui yimɓe haaji ɓe jaltini jamaka hirnaɓe faye leccali e Seydou Oumar ne maire kawɗo Boukari alƙali hama sam fulde ne rewe Seydou Oumar kawɗo Boukari alƙali ɗe ɓeydo takkade alpha Oumar ceerno bayla ha heddi yimɓe ɗiɗo hakkude makko e Seydou Oumar tan Seydou Oumar tiiɗi jungo mana kawɗo Boukari alƙali o wiye jungo mum ñaamo e teeb alpha Oumar ceerno bayla wiye jungo kawɗo Boukari alƙali nano ga teeb Seydou Oumar wi alpha woppumo daade tati noɓe gakkodire kawɗo Boukari alƙali guiddirta ni ɓe péri caaliki sallu ɗakkiti caaliki joore mabɓe hama sam fulde nanggu ha ɓoy Seydou Oumar wi jungo ngo yalaka o wiyama sam fulde heewi neɗɗo daro duka min banna men jiiɗa kam neɗɗo ne annire jaasi de so neɗɗo huliridi ko jaasi mataw banni en gañinma ka jaasi so wima ya nanga nangata kono fo dembil o daari alpha Oumar ceerno bayla o wi alpha ko nanguirɗa kawɗo Boukari alƙali alpha deƴƴi o wi alpha ko nanguirɗama alpha deƴƴi o wi alpha ko nanguirɗama alpha deƴƴi o wi mi wondima mi ñaawe no dumbo ma gueƴƴala kawɗo Boukari alƙali ummi dari ko jawanɗo o daari Seydou Oumar o hokki ɗum jungo bayno toɗo neɗɗo ni o wi taal
o yeeƴe mana Alpha Oumar Ceerno Bayla o wi wan mi salmini on Alpha Oumar Ceerno Bayla jarama kono wona ni mbino mami ko ya dandam Cheikh Oumar hoto warde mi hokkami kawɗo bugani mana hamasam fulde warami kono mi wiyani non kam yoɗani e golle muɗum moɗon Fouta Karton ha ɗo kapton tuban Cheikh Oumar gorko soppinade hande yeeso Cheikh Oumar wiye yarlomi yaafumi wona mawni kinare ko Allah hokki ɗum Allah hokki mo ngal teddungal kanko ardi kono woni mawɗo ma woni ceerno ma ono nummudi Fouta gardi ɗo ɗo Alpha Oumar Ceerno Bayla haaji juuɗe mum ɗo yetti yeeso Cheikh Oumar ɗo fawdir juuɗe makko de o mi tubani Allah mi yaafni mama jaforɗami lillahi wa rasuli ni juuɗe tubinirta juuɗe bandu Cheikh Oumar ñippitini mum ɗe ndaari leydi ha ɓoyo fiɗɗiti o wi Alpha Oumar Ceerno Bayla o wina o mi wondi so wonano mi jangi kala ko julɗo wiya sabi Allah sene wawi waɗa dañi bakkat mi yiɗa dañde bakkat mi ñawetami dumbuma e gueɗɗala joni joni ndara mami ɗo keɓloɗami nulma gabboɗa Amadou Mamadou o fayi kunta o wonno jarami mi anda ladde nde omi wadduma yimɓe o limana temedde nayyi labangal ndimagu o wadda e mawɗo jawanɗo ganduɗo mana ladde nde sanne ɓe gabbi mana Amadou Mamadou ɓe gari ha toggere dire ɓe mbaali ɗon ndeke Amadou Mamadou en enayi nder maayo he ede toggere wotere toon kamɓene haɓe toon muggini yeehi ha wendoga Alpha Oumar Ceerno Bayla ne wirda mi wima kala mo jamma andi yimɓe gandat ɗum sa nani Alpha Oumar Ceerno Bayla en a nani Cheikh Oumar en a nani Amadou Hammadou Kouré en a nani mana Cheikh Amadou en a nani mana Cheikh Tidiane en sikkako duuɓi ujunnaji ɓe guuri ala ko daraja ɓe gondi mo jamma andi fof yimɓe gandat ɗum yew mana kanŋe ɓuurani jamde ɓaleri wawde nafde ɓuuri ɗum ko daraja yew jamde ɓaleje mbatte sarataji mbatte mana barmeji defire mbaɗe labɓe darnire worɓe pemmire worɓe mbaɗe silemaji gollire mbaɗe jamɓe feccite leɗɗe yimɓe ñaama holko kanŋe nafata so wona sin ko rewi ɓuuri ɗum ko daraja jate yimɓe ko yiiɗa darajude si anani saygalare ɗo woni mana Alpha Oumar Ceerno Bayla to wirdannoɗo amo daara mawɗo masinanke o ha ɓoye mawɗo wone banade hendu o bani hendu Alpha Oumar Ceerno Bayla ne daaramo ha haqqillo yetti banggue goto Alpha wimo ko ɗum woni o wi won hendu cuura e aro e am ɗo e teskitadam ɗo en masina tumbutu jenne daare sittika mina sengue mi yaani jogui ɗum sowona mina Amadou Mamadou mawɗo masinan ko ummi wone mana ene yiilade e cemcemi ndiyam ɗam haw soyniɓe nder toggere he o are Alpha Oumar Ceerno Bayla o aɓe ni ɗo Alpha Oumar Ceerno Bayla ɓe juuli subaka ɓe calɓi ɓe gayni ɗo woni haare mabɓe Amadou toggere direwi ñande hen Ali Damaso heddi kañum ɗon maayi ɓe mbadde mabɓe ɓe pooli ɓe yiiɗi añi hankkadi ɓe jaata Hamdallahi tan ɓe mbaɗa e laaɗe pucci ɗi cawdiɓe soɓe gari to maayo ngo waɗi lokko ƴere pucci ɗi mbawa jimde maaye ɗum woni mana yimɓe tello jola e laaɗe he ndene Amadou Mamadou e yimɓe mum soɓe gari to focci mana pucci ɗi mbaɗɗo cawdo maayo ngo to tisubar yoniɓe ɓe juula to Allah sara yoniɓe fof ɓe daroɓe juula soɓe juuli ɓe gayni Alpha Oumar Ceerno Bayla wona wajade Amadou Mamadou o wi Amadou tinno arbayo a Cheikh Oumar o haalanamo ayaji ɓurane tiɗɗe o haalanamo hadisaji annabi sallllahu alih w sallam tiɗɗe Amadou Mamadou yiile hoore tan ɓe bayota ko wona kefere tubata ko kefere mo wona kefere mbaɗa dawa ñalla hirinɗaɓe gaari dande duɓɓel Alpha Oumar Ceerno Bayla wi Amadou Mamadou winama o tinno jaɓanam en gaari hankkadi dande duɓɓel ɗo goppeten laana hakkude ɗo e Hamdallahi wonani dawol ɓurani kirndol artinno jaɓanami mbayoɗa Cheikh Oumar mi yirima tattatiji tati ala mo jiiru meɗɗen gurdama so wona an mi yima ka afo ɓi afotanum afo mi yi ka gando ɓi gandotanum ganno mi yi ka joɗɗo ɓi joɗɗotanum joɗɗo
jamano fo mi tamini yinma sa bayima machine fo bayon hitandi ma sa may tinno ar jabana bayon da sar sayku o yamdu mamad o mi mana alfa umar cerno bayla o ina mun bayata ko sayku mar yenere am tan budam dole mi wona kefer sako modo bayom modo nyaago ma gidel gooti wongel o mi yida yide sayku mar sona yeso Allah ina la Allah e sekti tiane hamdul gali jinmi ko nula sayku mar addi kam ha do kala ko jogorno wadde mo halan ma badami dum mi yida yide mo sona nyane mal qiyamah do ala jumar se mana kanko alfa umar cerno baylaw itti gorko timmudo makko o wi yo yahan mo sayku umar haala ko amdu amadou haali ko on yetti tan sayku umar haalani dum sayku umar jennito hore addeji o wi o yida yide mi sona nyane mal qiyamah min nyawda yeso Allah yeso nela Allah sekti jade amadou gali o wi ha o wi minne mi jabi dum minne mi yida libede nyande hen sa e mbiyanami amadou mi yidano mana habde makko mi yidano wardemo jinnomi komin nyaawda mi haalnino gila ne garmi kalumba nde kaba me karunga jawaro jingi kam to wiyete mana basa haga on neldi kam temede jete lamgal dimangu joomen nangi koy men no aynabe baali ni jingi kam nde min ngari ha kaskewi o jingi kam kono sa yi mbiyama yo nyaaw hakkuna men sari Allah nafsi bil nafsi kala ko fittanu wadi fittanu watte dum so nangino meme wale jungo makko no walire jungam ni holno wadata mi kala no wi o wadata mi mbadon mo non kaale non gilo haalani minnene yeso Allah ina la dal sekti jani hamdul galim yi dali beede nulado arti haalani alfa umar cerno bayla nodde amdu mamad o wi nulado arti ko sayku ko wi o wi sayku umar wima nani ko biida ya fam non de ari hatu wiyete basahaga en habay karunga jabara neddi dum temedde jetel lam ngandi ma ne wari hatu wiyete kaskewi annule makko temedde je mana konu alfa ballo ko warnimo yimbe capande jeedu ne neddo wiyete kaskewi o yidano habde ma wiide ko nyaawdon ka bi sari ko sari Allah fo wi mbadde don baari biida yida yide mo sona yeso Allah ina la Allah sekti jani am durgali kanko no yida mana libede nyan hene sariya o wi mo nyaawma e annal nafsi bil nafsi kala ko fittano wadi neddo wade dum ya nyaaw hakkun mon so wali no jungo ma no balida jungo makko ni holno mbadatamo kala no biida no mbadatamo o wi yomin mbadde non o wi so mi nangino sayku mar ha wale jungam o wi o mi nanganno mi hirsam hala bamme me leydi o wi so mi hirsimo mi lotama ho laaba o wi so mi lotimo mi hasnam o wi so mi hasnimo mi juulam o wi so mi juulimo mi ubbam o wi so mi ubbimo fada ha nyande mal qiyamata min nyaawde yeso Allah o wi sayku mar wi yo min nyaawe annal nafsi bil nafsi yo min mbade kono non o wi o jabi o wi kono amdu mamadou ina mo mboda nyaago ma gede nay gede gon ngel bonnoduma e sharia sa wadi dum yarlaaki mi yafaade ha nyande mal qiyamata nyaawde wol ko nyaagoddami o wi mboda nyaagi ma minen wonbe do be wonbe laana be o wi dacca min pewje tawa nyukkinaaki mi hedaaki ko min kala o wi mboda nyaagi ma sada wara mi barami jamma o wi mboda nyaagi ma sada wara mi cuudaami mamam debbo o wi godel nodduma me sarengel o wi sa hirsi kam a gayni ko fittani wonno hakkude men tewa mo sa ji men mi yarlaaki mi yafa ko banda men no bela fo mbada alfa umar cerno bayla wi jabi be joodi be juuli geeje be birdi be gayni alfa umar cerno bayla noddi mamirado debbo funtido wi mbodo yidi yewtidde amadou tan da min godda min yimba be tan min jowna seede mi wonko min kaldata e makko mawdo non be mbine wi be fiide ko weebaani funtude mamirado debbo junniti gide habe puntam habe gujji juude amdum amade juude makko alfa umar cerno bayla yaade yimbe mum be joñede e amdum amade be mbadi mo no wi noni dum woni maati nan ko be kebi tew amdum amade ha to jodi den no sa ari mana dande dubbel o wiyata ko do urfuno o wi ala ko da o wi ko da dum woni yanani makko juurata be cuudi wonno be cikara ko no sayko mar ni yidi tewo do woni sayko mar de jodi mana alfa umar cerno bayla ni Allahumma salli ala Bokara Mamadou si mi yida fenande may kaset
nde wi mana kanko Amdou Amadou o wi mboɗo yiɗi ɗaccamin mbaɗa batu so batu amen gayni mana o mi yamiri mbaɗe batu o ɓe jeeyi ɓe mbaɗi batu mabɓe Amadou Amadou enen fof ken ɓiɓɓe anduɓe ken taniraɓe anduɓe ƴeewe aduna men e lakara men en ko hedde men ɓe jooɗi ɓe nangi kurusaji bawɗo ramli o waɗi bawɗo mana kurus o waɗi ɓe gofani Allah noon nanayi deftere wiyetede Mamadou Ousumour Lamri so jiyadi ne pelle so tiiɗi ramli ne toɓɓe noon so wona ɗum kala toɓɓuɗa ramli a dañi bakkar sa andi a haali a dañi bakkar sa andi a golli a dañi bakkar ni anduɓe mbiɗe mi janggani o wi ƴeewe koye meɗen Amadou Sambour kolaɗe nayi nder wonno yimɓe ba makko jibini ɓiɗɗo jeeɗiɗo worɓe jeegomɓe fof maayi koye jiyaadi ɗo gonmi mbiya ba makko ta noon guesal jiyaadi Allah won joñe kurus ma ɓoowi almami Amadou Amadou wimo nam o wi jaam ala yeeso men jaam ala caggal men Alpha Oumar Ceerno Bayla o yititta e Cheikh Oumar kanko ne ko ɗo mana e so waɗi ko waɗata ko so gayno o yititta e Cheikh Oumar Alpha Balobo Bokara ma ɓoccito kañum e Amadou Abdoul Salam oy ma Alpha Balobo ar ñorta Cheikh Oumar e dow men oy kono ma Tidiane ar caggal Alpha oy laamu masina kam gasi han kaccat nde ɓe gayno o batu ɗo Amadou wi yamiri han kadi ɓe juuli Fuutura ɓe juuli Gueƴe ɓe calmini ɗo Alpha Oumar Ceerno Bayla Fuuti mamiraɗo joñoyimo ɓe keblimo ɓe mbaɗimo mana en haɓe no ɓe mbiyano ni ha gasi ɓe garti ɓe kokki bandiraɓe tewo ubbimo ɗum woni yanade makko wiyete ko ɗenɗa nenɗa weedi sa Alpha Oumar Ceerno Bayla kono kamɓe haɓe paati Hamdallahi ɓe gari haɓe jongi mani Alpha wiɓe hoto ndewen mani gardu heddi reewi ɓe mbi Alpha ko ɗo ndeweten o wi Cheikh Oumar winoten ndewɗo mbiyan nen aɗa heewi haala ko ala fof Cheikh Oumar wi minen ko ɗo tan min ndewata ɓe ɓurtimo doole ha woɗ ɓe ƴetti hadisaji paɗɗe noppi makko min mbimo annabi sallallahu alih w sallam wino feere ne fewji de yimɓe poti ɓuuri feere woten no fewji ar ndewen ɗo tan Cheikh Oumar ko wiyamni fof Cheikh Oumar wiɗo ɗo ndeweten ndeke El Bekkay Kunta neldi mana ɓiyum en wiye Zeydil Abidina tafi ɗon koyngal kono o wiyo paloye Alpha Oumar Ceerno Bayla ne jogo rewde mani ɓe pala ɗon koɓe temedde tato e sappo e tato hay goto hotani kamɓe fof ko ɗon ɓe maayi sa naati bamule ɗe ko Alpha Oumar Ceerno Bayla gaddoɗa arde yanani mum on kabaru arta e Cheikh Oumar ñanden Alhaji Oumar Saydou ɓerde metti sanne Alpha Balobo enen e kaso e yimɓe ɓe comani Alpha Balobo Jamfa ɓe paye nawanede kosam ɓe ƴetti toɓeji jambere ɓe mbaɗi hen kamɓe wonɓe kasoɓe hay goto mabɓe taƴata ɓiɗɗo gawƴal walla yarata ndiyam Alpha Balobo Bokara hokkaka gadduɗo kosam o ƴetti kosam ɗam hokki Alpha Balobo tambi tawi kosam ɗam ne teddi joƴƴini wi ha ɓooya min jara gadduno ɗo rutti o ɗacci ha renoɓe ɓe ndumti o ƴetti mana juuɗe makko o waɗa e nder kosam e o tawi ko soɓeji jambere mbaɗa toon ɓe keliri gueƴƴelle mabɓe jamma ɗo ɓe dogi ɓe payi to wiyete mana guelgoji hande wiyete Burkina Faso Alpha Balobo tenoyi toon koyngal kono mosinkoɓe o addi o liɓe Cheikh Oumar enayi nder Hamdallahi e pirli wuuro ngo ɗum tiiɗi lebbi tati Cheikh Oumar ari noddi mana a Tidiane Amadou Saydou o garami nulma to yarma koye Dooso jahanami Kaabe Kengi o ƴetti gerte o hokki Tidiane o wi sa ari ha caggal Kaabe Kengi joɗɗa kan wuuro gona e fejje gerte ɗe ƴakka ma gorko tawi ɗon so salminima haw gayno o daari gerte ɗe jaltina kurus Tidiane o kollamo o haalnimo pille tiɗɗe hakkude mabɓe o wi so tawi a hokkimo ɗe ɗon pille o wi mbiya ka ɓiyam mbiya ko min nulma yo hokke koyngal kon ɓen naata El Bekkay kadi mana to yarma koye kalana ɗum o wi sa ari gaɗa wuuro ɗon a feƴi gerte ɗe a gaynayi huuɗe tawanima ɗon o wi ɓennu tan oto naɗa wuuro ngo takko tawat ko jam fiiɗo Tidiane Amadou haɓɓi mana kañum e yimɓe muɗum
Cheikh Oumar wimo tijjanam o winama o sayi kalima Allah hoore ma o tijjani wimo nam o jaltuɗo yam hoto rem caggal amanani o tijjani winama o jaltuɗo yam hoto won almami jama o tijjani winama o jaltuɗo yam hoto hubbu duɗal ene janggina almuɓe o tijjani winama o jaltuɗo yam hoto gollidin seeɗineji ene wi safra ha ngaaɓe o tijjani wimo nam o jaltuɗo e machine o ko hedde mayde mum ko minute aji tati so woni julɗo mayata wonani waliwo ɗo guite tijjani amadou birli goɗɗo wi baba maten jiitodirta o men jiidir kay tijjani yaltimana en tata ka ha fuɗɗi woɗɗude seeɗa o wi noddane kam tijjani nodda waliwo Allah jaɓata fende tijjani arti ɗum woni ko winoɓe jiitoto itti kufune makko hokki tijjani ɗo ɓe mbi Cheikh Oumar guite mum ɗe daari leydi ɓerde nde boni o tijjani sa yino noto fen tijjani dillindima ngu ari ha faadi kono machine ɓe ƴetti ɓe mbi ko alpha ko tijjani amadou alpha ballo mi wonata alpha ballo mo falimo wimo no mbiyeɗa o tijjani amadou seedo wela tijjani suusarde ɗo ne andi kañum dartami o to faaɗa o dartoyatmi ko kono o wona gongo pewoya o ko koƴa tan e doganeya ballallalari ɗo woni kuɗ tijjani yaltide kono nu ballo buddi Cheikh Oumar welani en noon kono Cheikh Oumar han kadi dangniniɓe kala koɓe jogui ɓe batti ñamde ɓe tampi mi wima naafi gagal hasidagal ɓooyi eyyo asilamen bandiramen mbagti kaseɗo ha hande yewtan guiɗo mon sehil mon ñeeño mon biyete Demba Hamme Guissé jooɗi tiili mañiɗo fono ɗo ene wonde bambaɗo gana o Samba Guiɗaɗo Mamoudou to Matam ha hande min jeeytata gorko toroɗo mo heccaka ñalade ɓuura ko fayida jogoleño bande men mo heedani caggal mbir jamanu mum o Bocar Mamadou Sy wiyama Albarka ɗo mbiyata séri duna séri weeli nande metti yiide fomuro jeeya kulɗorir jeeya ñague tikka jeeya ɗo bamaran ko mbiyata nunko yabam nukkoto yaba biribiri ya hos cukalel kete lamɗo waɗi mama lamɗo hawsan duuɓi capanɗe ɗe duuɓi jeeɗiɗi ko anda juɗɗo anda dabɓam gara koɓe laada ɓe jaɗa koɓe laada ɗo mbiyat lacciri huuɗe tew faburu defda so defdama ñamatako ɗo bamaran ko beele sengene ngenne Samba Guiɗaɗo Mamoudou mi wima so joom jawdi sikki jawdi tan yoni o rondaki bol beñe o regudire mana o ronda caisse kañum o regudire joom bol beñe ɓe gari sukaɓe woni ñanden kanke jarata si sawade mi wima so ñeeño dimo kaɓi ko ñeeño tooñimo anda ɓuural tawani ɓuural sa rondima dongal ɓuural a fukke dow holmum so kaɓi an tooñi ɗo mbiyata nungo yabba nokkuru yabba birbiri yaho yuman sappo yiɗa yuman goto haalaka ɗo ɓe mbiyata sagara yere yummum looƴo so sagara fellama ko yummum woyanta ɗum so ɗo hoɗama noon noddi debbo pullo mo faɗɗotako ɓurotako hollata ñeeƴe yoro guite tiiɗani jawdi wiyete Maymouna Isma Ba mbiyama Albarka ñande remere mo nde temedere ujunnaje nogas e pis basse e jaati gagal lebbi tati e tawede joom galle makko Adama Wallare Ndiaye o sodani dambele koyɗen gowa galle mum yewtere galle mum wona yewtere jakka million goto fof ƴewata wottoyi ɗo dondi Soyibou Ba noon on wiyete deƴƴe gollo mbiyama Albarka tawede jeew makko Maymouna Gueye mi wima cemede woƴama ko ñaami huuri ko daɗa ɗum Albarka ujunnaje capanɗe joyi ujunnaje jeetati ɗo jiimi gorko debbo no poɗodira goto fof wiya min aɗa to nafde Demba Hamme
juuɗo darnde juuɗo ar jogui celluɗo wonki jawɗo dokkal wiyete Samba leddi ko mbiyama albarka ñande nisi nde temedere ujunere ujunnaje capanɗe jeetati holmo senni jeewa makko Habsa Sow wiyama albarka no ay cemeɗo ñaguima sabunde fiyama koye mum woni holmo senni lamtor jimmiñel mbiyama albarka holmo senni kumba kumpaɗo tati kumba kumpaɗo warñede guppol mo humpa warñede ƴogol mo humpa warñede ndefu ɗo noddi Hamal Lunta e Samba Lunta e Mamma Lunta wiya Rasoul dañi julde Rasoul e Kumba Rasoul e Samba Rasoul e Demba Rasoul e Malal Rasoul mawɗo kokkowo gay Samba Rasoul dañima jaw Samba Rasoul pullo albarka Aïssa pullo hokkima nagge hokkima ɓi bamum pullo e nagge fasiraɓe albarka nayyi mbiyama albarka kalis ñande foye miro pari ujunnaje capanɗe jeegom ujunnaje jeetati ɗo noddi Mamadou Sokka Ifra Ba sowanajo albarka albarka galle bammakko nayyi albarka mana pari to wiyete foye amanje ujunnaje capanɗe jeegom ujunnaje jeetati ɗo noddi lamtor ɓi lamtor ayi konngol jonguro wuro boni yoɗani e konngol jonguro noddi ceernal salno mbiyama albarka ñande foye lore ujunnaje capanɗe joyi ujunnaje tati kanko e miñi ko en ɗo noddi Hawwa Samba Hammadi Moussa o wiyete Hawwa Dabo albarka jolokke ujunnaje nogas e Demba Mer salminoy kaari ko sehlam ay mi wima ko ceemeɗo hewata kecce ɓuuri ko hewat talki oy bokara si min jokkanma yewtere nde mi wima so Samba guiɗaɗo Mamadou wappade takkude mi kolliɗimi heddata sirlu diina noon ɗo Tidiane Amadou Sawdi yalti ballo buddi wuro ngo Saykou Oumar dangniniɓe kala ko pagginoɓe ñaami lebbi tati ɗum tiiɗi muusi no feewi Alpha Ballo bonnude kono dañe fuutankoɓe goto jaltuɗo ɓe mbi ko jawanɗo ala wona noon tarika men addiri minen Hammadou Alwul Perejo e Cheikh Ousmane mbiyani ni o wiyete noon ko Abdoul Salam ko Fouto jeeya ɓaari koye kasen noon min cuusa haalde inde wuro to jeeyaɗo hakkude makko e Saykou Oumar ko wonno ɗon affaire dewgal o wi Saykou Oumar jinguimo wonno dewgal makko iwiri sari e ñaawi o wi Saykou Oumar jinguimo ene mettimo ɓe juuli subaka ɓe gayni Saykou Oumar waajo kono o kala nde ɓe juuli o waajotoɓe o wi Fouta mbinnama o wi muñire Allah alhamdulillahi rabbil alamin sen juuli so beetawe yoni en janaka en juuli tisbar en janaka en juuli Allah sara en janaka tijjanam ne narane arde koyngal kono joni certene tampere so Allah jaɓi ko woni seede mum so ñawli no feewi mon jikkulo num mo bangi funnangue ene doga ko koygal kono tijjani arata kanko Abdoul Salam omo e nder yimɓe o moyti jam jam o yalte tata o faye masinankoɓe omo rewa Saykou Oumar metti masinankoɓe ƴetti mana gawe mumen paye makko o suuti juuɗe makko o yo haɓaka hawo yetti ɓe wi kokke kam ñamde kokkon mi yarde mi haalano sirlu amen min Saykou Oumar ummodi Fouta kono min beldani ɓe kokkimo ñamde ɓe kokkimo yarde o ñaami hawo haari ɓe kokkimo goro ƴekki o wi komin ummi Fouta faade ñalamanɗo Saykou Oumar meeɗa fende kala ko haalno Allah waɗi Tidiane Amadou ko nunno ɗum to kaaɓe kingi e yarma koye to dooso yo ƴeewoy koyngal konu Tidiane ne nara min juuli subaka hannde o waajima min o wi yomin jettu Allah
so min yi beete yoni min janaka tisbar yoni min janaka Allah sara jula min janaka tijani makko garo woni seede mum mamin joni kullon en ummo der ladde e dogat natta wuro ko kono tijani arat sado mbawi janane am gil tijani arat to min goni to ko heege la wara min kala ko min paggino dagnani min hay hirkeji tunne nanodi o watti min batti ñortude guride men mbaɗa barmeji min jakka lacci amin nattata kono to taɓe tinani janone amen ko moyti ware on yette yimɓe ɓe Allah haɗi ɗum Seydou Oumar neɗɗo jogonomo jam fo yiyani taal o daari gorko Abdoul Salam o ya sakte sirla mi sakte sirla ma ala baraji ala bakkat to mana sari Allah kala caktoɗo sirlu ma sa muñana sakte sirlu ma ala baraji ala bakkat koɗo goro ko jakkuɗa bukkitoyta koko jannama aɗen mooli Allah ɗo ɓe mbi Seydou Oumar meeɗi hudde hewɓe ɓe huuɗi kono wona gonga min janggani ɗo ɓe tarika ɗo no wimo yo Allah bonne bonna battane ma joftinde Seydou Oumar tata Hamdallahi taw irama funnaki fuutankoɓe mofi Seydou Oumar o yaade bame pucci keddiriɗo yimɓe keddiriɓe dognuɓe faari hayre baña gara ko heddi ga ko kam hay hunde fuɗɗani nofru ɓe gaari ɓe ngabba hayre nde kono Alpha Balo Boubacar Zeydil Abidine Amadou Abdou Salam Saydou Sékou Sidiki tawi ham Bocar Sala modi Allah ham Bocar Sala modi ɓen ngabbiɓe fuutankoɓe ɓen ngabba hayre nde ɓe ngala hay batte Seydou Oumar ne wiya ndegne kaaƴe ɗe liɓone mabɓe haɓe ngabba ɓe jaaha goɗɗo e kaaƴe ɓocci noon ɗumen duttito haɓe keɓoye dow hayre to ko ngabbe mabɓe hayre ko haali koye less ɓuuɓi lekki gooti ɗo Seydou Oumar noddi debbo biyeteɗo Yende o yitti kaake reedu makko o totti ɗum holko ɗum firti ko wonno e poos makko o yitti silama ka o yitti gawal o yitti felin o hokkimo o yi mbiya tijjanam ene ara so juuli tisbar mbiyamo kalif makko Allah hoore makko kalif makko Allah miñi ko en mi yeehi min gonta yiidu kala komo waɗa yo wayno ceerno Masanta Jama Waali wiya maahi fellu omo jahade ɓiɓɓe makko ɗiɗo haadi e maahi wiya maahi fellu maahi fella ha ɓoy condi mabɓe gasi maahi wi baba condi gasi o yo hokkam felelo maahi hokkam Allah andi no wadde Allah hokka ɗum fetelo fella lowaka kabsinaka tisubaro o yoni masinankoɓe ko julɓe kamɓe koɓe julɓe kamɓe fof ɓe dari maɓe goni e julde ɓe juuli haɓe calmini o hedde kono o ko fof ene sale less ɓokki mana lekki gooti o wi Fouta mbinama o wi alhamdulillahi rabbil alamina adame Allah e nelaɗo alay Seck Tidiane e Hamdoul Gali ko ɗo wonno mi yetti Allah noon cukagam bonani cagatagalam bonani manggam bonani ɓe cukagam men mi janggi ɓuurani cagatagalam mi yiilima aduna o manggam mi felli jiyadi Allah kalimon Allah koye mon oɗo kuule Tidianam arat joni on ɓoyata e ɓoggi ɗo Allah Jumar Seydou sakkiti haalde min joga ɗo haala ka ko hedde Fuutankoɓe ko capanɗe jeeɗi neɗɗo ɓenno ko haɓɓaɓe Yende tellori to e hayre ene doga haw tawi Tidiane julde tisbar ne gayni ene waɗɗi ndima mum ene ardi kono ne deɗɗum kene wona soynande yitere walla tubakoɓe aran mbiye kilo yennen noddamo Tidiane faye makko Tidiane daarimo no fayiri ni wi Yende babam ne ɗon Yende tukki o wi Yende babam ne ɗon Yende tukki o Yende babam ne ɗon Yende tukki Tidiane hiwti woy Tidiane boni so bamma naati koye mimbawol hayre he telli caggal cangol to mi anda so naati koye mimbalo hayre he mi anda so tawi ko mayɗo mi anda kono bamma wi kalif ma Allah miñen kalif ma Allah diine Allah kakireede mum nene ko wonno e poos makko o yeehi on gonta yiidu Tidiane guite mum ɗe taccide gonɗe birti gabbuɗe ɗe caamoyi kine ɗe jori mana ñette wonno sa woyi bojji ñurum ko kine guite ko fof goyata Yende wimo Tidiane o inama o donirta bamma ko woni aɗa teno koyngal ko naɗa ara galle bamma ne fusa ngara mbiya aɗa woya ɓe jetto joni ɓe mbima ko woni mbiya bamma maayi ɓe dutto mette ɗe ɓeydo ari yordata guite maɗa a yorda mbiya bamma wonto yeyni ara itta mette tawɗaɗe Fuutankoɓe nana e ɓoggi ko heddi ko boni Allah bonni kaba ko
addani Tidiane Amadou yorni gite mum ɗen ɓernde yori kak o momti gite ɗe ɗone jeeya suuɗede yaltude Saykou Oumar aduna o yetti o tawa neɗɗo ne hippi o hippito o tawa wona Saykou Oumar o jiiro e soyno neɗɗo ne maayi o difto tew mum wurno o tawa wona tew Saykou Oumar ɗon ɓe mbiyatamo hele hombo yeeso ngo mana metti sanne ɓernde nde boni yende wimo bamma wi kala kaɗa waɗa wayno ceerno Alassane Diama Alwali ko pullo yettete ko ba o fayde ceerno Alassane o baba Alassane garmi hoto ma o bisimilla o garmi ko ya ƴewanam ceerno Alassane wi etti janam ɗum de ko nede teddugo so wona ɗum ko waale hoore bamma ko waale hooram ko waale hoore ma kono yona kono ƴewanam ɓoto willere guurba gadda Tidiane ƴeewi ɓoto wellere guurba addi ceerno Alassane windi talkuru waɗe dande ɓoto he o wi so konuji machine ɗi darima ha feeñaniɗi kuufa ɓoto ba e puccuma gaɗa ha peeñanade tellina ɓoto ba kono fof mabo adori gaddaɗo habde on ɗum woni a foolan machine sa waɗani ɗum a foolata ɗo Tidiane Amadou mana yiroyi ɓoto gurba willere adda hay so ɗo hoɗama noddi Samba Bocar en Abdou Ndaw yam gotal toli capanɗe jawgal pullo ba albarka ñalawmaji Libreville ujunnaje capanɗe joyi ngaari Fouta dimo hokkimɓe innimama nde hokkunoma ko noddi ceerno Ousmane Ali Samali ceerno joguiɗo téléphone hakkude Allah e annabijo wiyama noon ko heewi famta téléphone ceerno Kourous ceerno noddi Allah nota gueɗe gonimo laaɓani walla o laaɓaki so biyeteɗo Amadou Nani Damalal mbiyama pullo Diallo albarka cogui galle bamma ko machine albarka Libreville leydi Gabbo albarka Miro leydi France ɗum mbiyata ceerno cugale Samba giɗaɗo Mamadou wima so yimɓe tato yiɗima ɓuurani banden funtine nder no so gallo yiɗima ɓuurani banden funtima so lamɗo yiɗima banden kuɗani funtima ceerno yiɗima ñawdima yeehi kuno artani funtine hen ɗo noddi debbo pullo muɗum kanŋe muñani curgi bewdirani kanŋe kalis fuɗataki ƴettataki fiira ko yo daraki hakkude fijirde fuɗɗani bomi wiyete labbude bari mbiyama pullo bari albarka ñalawmaji Busumbura ɗo noddi afo ɓortoɗo bakkos beltoɗo sakko jolowa eɓe gañama o seefa gandaɗo fof kon gowano siwi jewteɗe paari omo client DC karawen nawata marchandise mum o nodditen ñoto ɓinguelam andira bara sawil ko patron o wiyete Hadi Mamadou Hadi pullo ba albarka biye tour de monde sappo e ɗiɗi skal demba mi ari yoyi banden ƴeewa ko dañƴa pullo mo wona hasidi ñeeñi min battiri 90 ɗon mbiyatmomi beele heeɓe garñe gañe ñaague ñaaƴe ababa mum tokara ma mum dawo aji Europe tina mo avion ngaji moɗata e juuli jippotoɗo hôtelaji mawɗi dognawo marché des suuji albarka monton middo siwis ujunnaji capanɗe joyi joyi jari jaadigagal hitande temedere ujunere ayi so dimo waƴama ñeño dañat tampi ɗo noddi fulɓe barinkoɓe cankon ɓoggel jeyna bare ƴeegu men o jamma Abba Sarif namni holko waale ngo wuuro mbimomi haydara sarifaɓe ko ɗiɗo haydara o haydara ko an haydara ko mogginiɓe beddaji haydara addu aɗa ay ɗo noddi nabbaji siwol noon galle kakaɓe lijuɓe albarka Abdoul Siré limanal ka galle liman ka mbiyaɓe albarka o jamma sakka yiwi ha demba hamme wi rimɓe ɓe darne dokkalan kadi albarka jomji albarka kalis ɗo noddi Seedo Abbas rewɓe ñeñɓe worɓe ñeñɓe noon mbiyaɓe albarka fedde daro fota duuso wuuro e wuuro mbaɗa mana jamma goto mbaɗa ɗiɗi ɗo noddi dungu wuuro Alpha Debour Bo e bandu men fedde yakare mbiyaɓe albarka rewɓe ñeñɓe worɓe ñeñɓe jammaji ɗi baraɗi nayyi noon ɗo noddi hayri law ñeñɓe rimɓe albarka jamma goto mana jamma cati baraɗi jeegom noddi debbo toɗo no wujjani ɓey toɗo ɓe yeeyani toɗo hirani gorko mo hillaka gorko janon wiyete Oumou Bal mbiyama albarka ñande fanayi tawede joom galle makko se kelle ham jassi noddi debbo gananomo anani ɓurni anani ko yaari addani e haaju ñeño addannuma e haalama haalan guiɗo ma mi haaɓi ala hen wiyete Fati an albarka ñande Dakar
ɗo noddi ceerno Demba Dem noon ceerno Balawo naflude ñallowo nafde o mbiyama albarka ñande lalala droit de wuuro Libreville o mbiyata Demba Aïssa ujunnaji capanɗe jeegom ujunnaji jeeɗiɗi hey so ceerno wi dokkal na harmi woɗɗoyani e ɓuuraɗo ƴeew Allah yejjitani haalda huno koɓe hokketeɓe wala tanara haalata ko hokketeɓe so wiyama ni Sinthiou Thielaw anditi o gorko Thielaw andi ɗo noddi jiɗɗo woni jiɗaɗo e bandu men jiɗɗo ñeñɓe ha natti sikki taw o aji Europe tina atta galle bamu yimɓe ɓe ganduɗa artiɓe Amadou Mamadou Bocar Konté mbiyama albarka ujunnaji capanɗe jeenayyi ujunnaji jeegom dolokaji ɗiɗi min battidi galle ba makko Sadel tan Hassane Sadio albarka Hassane bonni conni ñande Bofil Hassane bonni conni ñande Wourossogui Hassane bonni conni ñande Cankoto Ɓoggel Hassane bonni conni ñande Djir Mboƴa Hassane bonni conni ñande Dulo Awa ɗo noddi Alassane Issa Kane noon kewɗo jawdi kewɗo jaam kewɗo deƴƴere yamal barka ñande Libreville ujunnaji capanɗe jeetayi ujunnaji ɗiɗi e dolokkino ɗon noddi Amadou Djiby Kane noon mbiyama albarka afo invitation wuuro Libreville 92 ujunnaji capanɗe joyi ujunnaji ɗiɗi ayi so suko hokkani cukaw so mawni sakkotako Samba Guiraɗo Mamoudou wimo kala mo tawɗa ñeñɓe mbiya kaari ko fof muri sa yeehi jamma tawata ko yaltoɓe ɓe ngal sakkotako wonno ko hokkete ko ko sakkete ko fof fittandu yaltinta si ɗo Tidiane Amadou ƴetti ɓoto wildere ba o fof fendimago makko o rew faandi kono masinankoɓe tellini ɓoto ba addude kono Amadou Abdou Salam ɗo woni haare mabɓe fatoma temet tato alimi galimi hirsañana hen ɗum mi miramo hele hombo duuɓi tati o dattaki hudderdinde o fembani sayande o ɓortani paɗɗe gol ɗum firti duuɓi tati Tidiane Amadou wala haala so wona habde machine wala haaju goɗɗo ɗum mi mbiyatamo hele hombo o heddi e bammakko machine feccima peccoɗe tati nde feccere jogui jalti leydi ndi nde feccere maayi nde bayima yante Tidiane Allah hokkimo kanko Tidiane Amadou Seydou kala gorko mo kabdiɗo makko mo walde wuuro ɓe ndendi ɓuuɓi wuuro so weeti soɓe kaɓi kanko ko Allah kanko Tidiane o wiyoɓe gaddanmo mana temedere ganno masina daɗɗo ɓe jiili temedere daɗɗo ɓe gaddiɓe o wi ko onon daɗi masina mbi minen daɗi masina o wi onon temedere daɗɓe machine ɓe ƴewane kam maɗon capanɗe joyo daɗɓe capanɗe joyi heddiɓe ɓe gaddoy capanɗe joyi daɗɓe capanɗe joyi heddiɓe mani jawanɗo hen o wi onon daɗi machine ɓe mbi minen daɗi machine o wi onon ɓeɗo capanɗe joyi ƴewane kam nogas mon joyi daɗɓe nogas joyi heddiɓe ɓe gaddi nogas joyi daɗɓe mani jawanɗo hen o wi onon ɓeɗo nogas joyi daɗi nogas joyi heddiɓe mbi minen daɗi o wi onon ɓeɗo nogas joyi gandane kam sappo e ɗiɗi mon daɗɓe sappo e tato heddiɓe ɓe gaddi sappo e ɗiɗo ɓe mani jawanɗon hen o wi onon ɓeɗo ɗiɗo daɗi sappo e tato heddiɓe mbi minen daɗi o wi onon ɓeɗo sappo e ɗiɗo gaddane kam jeegom mon daɗɗo jeegom heddiɓe ɓe gaddi jeegom ɓe mani jawanɗon hen o wi onon ɓeɗo jeegomo daɗi mbi minen daɗi o wi onon ɓeɗo jeegom gaddane kam tato e mon daɗɗo tato heddiɓe ɓe gaddi tato ɓe mani jawanɗon hen o wiɓe onon ɓeɗo tato gaddane kam mana goto e mon daɗɗo ɗiɗo heddiɓe ɓe gaddi mani jawan o wi mani jawanɗa daɗi heddiɓe umin de batuji nayyi bataɗi fof mani jawanɗon nodde so batu ngaalu bati omo nodde so batu gandal bati amo nodde so batu enɗam bati amo nodde so batu jabaragal bati amo nodde mbiyat séri duna séri weli nande metti yiide fomuru dia kuɓere jaga ñague tikka jeeya Samba Guiraɗo Mamoudou mi wima so wandu waɗi kufule ko jeere tan jooɗi so yi nder ladde kufule seekot oui Bocar jiiɗo si en fiyanaɗo ko sembileji poyi mana babi Dembélé
kono soy gumar ko dadama selma sire samba demba ali mutar so dino tata baafi dembele jogi fedde baafal non fedde nde wiete dama laami temedde jeegom maccu on ben fedde baafal baafi mamadi sayfu sara hade wadi gidim ko laani e be mon maccu be jeegom e do gadda baafal so boni ba jali we jonde woni sukidi bawdi bel kanko baafi dembele wi ndima makko ngu yala ko daro leede wadi tuba 30 mede wadi bakke mo da sab mo jogi leful harire ene wada darade nay ngalay tine ngalay hojjude ngalay hakkile ngalay hakkile mo jogi nyaaji dimene madana kulde ene teppa en fiile e korle he mo jogi bande den habana hundu ala kural wala fetino ala silamu ala gawal so rippi koy ngal be fiyama bawdi baytori aduna on jero bande do fiya goto yana didi be nyala tattal be nyala nayo be nyala joy be nyala jeegom nyala jeedido jeedi be nyala jeeta be nyala be nyala sappo be maaye yiri la bande dew juro yeso ciagalo yejo ko Sey Gumaro maccudo Sey Gumar pattudo mi yitere wadani badmi ko fode ndani bam be mi Sey Gumar baafi de jatti moy gore mi nanani oui no di samanama sumare non biamal barka sañatare mata da saño ko jañam mo yabbi gaño jabbudo mo gaño pafal makko goto no wara mata duubi sappi ko jabani rem biamo sumare bulgalam albarka ñer barazabi no di cioga jallo non biamal barka ñel libri wi sama gidaado mamadou wi mo so maccido ya maccido mettini anda ko maccido ko firti be jag salman bilal madina rasulullah ay so bi wadi ko boni der ladda nani dum der suuda way dum tokkire muju wona dima di kaddi jenno Allah yenni so neddo wona dimo tan wona ko dima don Tidiane Amadou jogi Alpha Hasimi Samba o Alpha Hasimi o ina o wonko jidmi namnade o bismillah o laamu Cheikh Amadou duubi nokasi jeeta afa makko wiyete Amadou Cheikh Amadou duubi jeeta laami Amadou laami duubi jeenay Sey Gumar Same mon do masini wiyata ko do mettudo ko Sey Gumar holno dum wano kanko Alpha Hasimi ko jojjo sende jawando godde nay nder leydi en wi Alpha Hasimi Samba ene joodi wuro wiyete ngo Kiri Samba kambe jaanbe dido goto be fokkalal di bandume be battondiri gite mi wi ma battondiri gite wona takkona bande tan mana goddida dum ada nyaa ko danje bakkade battondiri gite wadde ko moji si sawade kum ay so neddo wuura do fewnata haaji mayru dem cuka ko buri sawan dul koy jawngal nani goddu ndu haali bidde moddo jam heeri wi ma nyenye yaltata koy golle dimo Samba gidaado mamadou wi mo so gerto garre weteno wi ko ñaro to be majjiri dum wallahi sa tawi nyenye no moƴƴi yalla tan heba dimo moƴƴi ay saari nyaagaade nye mana dimo an nyenyo daari uttima wi no yodi haydi sekande mono mi wiima komin kaltata e rimɓe ko noon yooɗiri so dimo jooɗima e nder yimɓe wi mama waɗi ɗum min mi waɗi ɗum gueɗe ɗiɗo wi o wasimo Allah ha ngama wonno ko mana neɗɗo jimata e laccire kosam ƴetta jungmum waɗa hen ngaɓa hunu ko yeƴƴo hoore waɗa toon mana kosam e lacciri ndi wonani wuli wonani haaɗi ko noon yooɗiri tan ko ñeñe yettoto dimo ko wona yawade ko wattorde albarka si aɗa andi kay kono be lutata ndamde so demba amen naati woni woni yilo moƴƴude tan ma dañ biɗo mi yaab bokara si nenda kono noon mbaɗɗa tan ko jikku insani resi ne wima albarka si ame wari jiɗɗo rewde mo heɓani hono ma e oɗon jamanu kanko Alpha Ballo mana kanko Tidiane Amadou Saydou o yimbon namni mano laamu Cheikh Amadou wanno duuɓi nogaji jeetati laamu Amadou Cheikh Amadou duuɓi jeetati laamu Amadou duuɓi jeenayyi mankuɓe lewru ɗo Sey Gumar Same dow machine ci worɗomo koɗo mettuɗo holno wano
wona min namnoɗa jawande goto wi Alpha Hasimi Samba ne Jakir Samba haɓe mbattodir guite sanne o wi ko Alpha Hasimi en gandi mana tarikaji wona min noddumo o hulata o feɗata o wulata ko nanɗa fof haalata o woppi Alpha Hasimi Samba yeehi mana mani jawando yeehi kanko Tidiane Amadou wulli Alpha Hasimi Samba windi ɗum talkuru enen mbiyata hande convocation talkuru ndu ari Alpha Hasimi Samba nangi talkuru ndu janggi min ñi kono wi Ousmane Hasimi wimo Alpha Hasimi ko ndu talkuru woni oy ko Tidiane Amadou wulli mi wi yomi ar mi taw ɗum Bandiagara ya mbari jam Tidiane rewre meɗen Tidiane naati machine feccima peccete nde feccere feri nde maayi ɓe mbayima naate makko enen en goppani mon keddima e leydi joni kada mo nodduma kono jaam o wiyanma oy mi anda oy enen jaadata heewi ɓingu baba ko tuma gañgu ha yimɓe haqqilanteɓe ɓingu yumma bonɗo ɓuuri ɓingu baba belgu kono min wona hakkude men ɗo enen jaada Tidiane wari kam wariba tan warata oy ala wona noon heewi ko neɗɗo yalti galle mum ñom lomti walla ɓiyum lomti ɗaccumi noto Tidiane so Tidiane yiiɗi ko warde no mayrum ni hersata sibi sa yi neɗɗo jooɗo e nder yimɓe wiya kaari ko mamam maayi ko ñalawma naggam maayi ko ñalawma naggam hersirani maayi nde tawan maayi ɗo hersani so Tidiane wari kam a jottoto caggalam ma ɗum parnoɗa maayi dam nde oyi mo jaadata omo yaada e ndimal ngam ngu e gawalam ngal e ɓerdam nde Alpha Hasimi Samba dadi o sindi ga e makko loyi koyngal ko bere waɗɗi ummi mana Kir Samba amo fayi Bandiagara on sa wona gorko fof sous chef de ladde nde andede ñaadi sa amo ara hawo naati Bandiagara o anda galle Tidiane Amadou wowani arde wuuri he mo namno hawo yetti galle Tidiane Amadou ɓe kollimo batirde caalihi o wari haw feeñen caali Tidiane Amadou o solɓiti koyngal dow ndimangu o fof taltalol ndimangu ha taltal mana ɓerde tondu ndimangu yettodire ɓerɓel ngal jungo ngo jikkiti taltal ngo kara buusi yeeso o falti koyngal makko ngal o yaɓɓe leydi o solɓiti gongal ngal o dare leydi o yolbini jungo ngo taltal ngol focci ndimangu focciti ngal labangal ngal o liggiti gawal makko ngal wudde disay walla makko fune hoore makko mo waɗi dolokke e turke mum tuuba mo waɗi mana paɗete e mana wari ha gatirde batu o dañi cortiɗo e mana e batu ari nanganima ndimangu haɓɓita ha gasi sinda o dare ñiiƴe batu e o sellini salminago woto raɓɓo assalamu aleykum ɓe calmiti yimɓeɓe ɓafi Tidiane Amadou no hakkude jonde to o ɓami koyngal makko o jiime Tidiane Amadou jonde jungo e jiife makko o yaltini talkuru Tidiane wullurinomum o wi Tidiane dal Tidiane sowti talkuru ndu hoynimo wimo an woni Alpha Hasimi Samba oy ko min oyi bisimilla awre fuutanke goto wi Hamad Sidi Joore o daarimo oyi he Alpha Hasimi Samba daarimo ya hokkata o needi ko Allah teddini mata anda ko lamɗo ɓi lamɗo ko ganɗo ɓi kan ko almami ɓi almami kanko laami ko ferda ko eko femba ko firti ko woni ɗo ko fof kanko jiime mum gummoda fuutanke dumna e leydi e mata anda wawi waddema ka wawa waddema mata anda toñje gallo leydi e gandu leydi e lamɗo leydi ene firti wufde fedel lowade kuuɗe ne wayno wartade ni giɗaɗo Mamoudou mi wima neɗɗo dañata ñalade wiyaka Allahji tati de yallah hollam Bokara yallah dannaɓe Bokara yallah wallamme Bokara yallah hollam Bokara kam mi yiyamo nafami yallah wallam Bokara ko Bokara yiɗami nafami yallah dannaɓe Bokara yallah dannaɓe luudude Bokara si sa tawa kane bona sa tawama ne feewa mi wima sinno hoorema nde ko wakande tawanne heewi sirluji bande anani hokkama nani walla ma nani waɗanam albarkaji ɗi fof nani albarka nder suudu albarka boowal ayi albarka nder suudu ko ɓiɓɓe babiraɓe naate kalde pewne yaaju so jalti wiya kaldanna e patron ala min nde yetto tan wona goonga albarka boowal ko ñeñde kokke boowal kala boowal si sawani albarka nanamago e ñamago e heeɗen caggal ma a wona mo jekkoyɗe belta mi wima ñiiri ma ne ñaame weccan ma ne heeɓe leeso ma ne jooɗe ñiiri ma ne yiye so yimɓe ñiɗi ñing dema keɓata ɗo wi mana hokku o needi
alfaji min Samba Dari Hamad Sidi Njoro futan ko ina min bonir leydi ko mawɗum min hecci tijjani gueɗe tati jooɗiɗo tijjani hecci gueɗe tati o kecciɗa tijjani o min hecci mo duuɗi o mboɗo hecci mo diina jotta amdallahi mo tawa tawaka mboɗo hecci mo diina bonan ndewa mboɗo tawa tawaka wonko tijjani hecci ma o tijjani heccim kañum woni lamɗo wona lamɗo o tijjani heccim woni almami wona almami tijjani heccim ko ɓi ganno min mi wona ɓi ganno tijjani wimo bisimilla alfaji min Samba min nodduma o bisimilla o noddirmami de laamu Cheikh Amadou duuɓi nogas e jeetati e laamu Amadou Cheikh Amadou duuɓi jeetati laamu Amadou duuɓi jeenayyi man ko lewru Cheikh Oumar Same dow ma ɗo mbiyeton koɗo mettuɗo holno ɗum wano o wi tijjani o wi naam o wi gonɗo ha nane haalde kalɗa ko neɗɗo wiyata kam mantanam gañam somi mantiɓe aɗa wawi waddemi ko wawa mana komi wawa waddemo sa yiyen ko mettuma sibi ko jooɗiɗo ko fof Allah ami o wi ɓe gona añɓam ko sari Allah rendini min Allah wi tagui gueɗe tati tagani ko yimɓe basale ñaw e musiba neɗɗo raɓɓiɗe balɗe fof e mbaɗen gotel celluɗa fof a meɗen ñawde ganduɗa fof a meɗen wasde ko deniɗa fof a meɗen hebde musiba sa toñani aɗa toñe o wi mana noddirmami namnirmami kalanami Alpha Hasmi mana fuɗɗi haalde holko tijjani dartate nder yi ƴewde Balobbo Bocar to woni Balobbo firi o anda to woni e leydi he amo andi neɗɗo haalta haala machine firgitake e Balobbo Alpha Hasmi haala ya ɓoy tan wi Balobbo Bocar o wi gonga ko waɗi ƴewanno holto Balobbo tawete hande o wima hakkude sakaña e Ombori so ala sakaña ko Ombori woni so ala Ombori ko sakaña woni o wi mboɗo yiɗi ngala ƴewanami min nulmata makko o wi tijjani o wi naam o wi woɗata saɗa yiiɗi so mbarodi on kaɓɓi a laawi ɗum gabboɗa ɗum nder ladde mbiñoɗa jiita ɗum gartira ndeta ɗum gila ko kecce son kaɓɓi so mawni on kaɓi ɗumtira ɗum ko nenoɗa ɗum kono so mbarodi mawne ladde so laawima wiñetake ladde Balobbo ko mbarodi o wi alfaji min Samba o wi naam mi haalanma ko Balobbo mbiñottomi sa e mbiyama yo ar min kaltide ko ganda komi ganno mbiyama Allah yamirani yo juuɗo kaɓa ha tikkodira walla ha mbaradira hare nde kadi wona minen ɗiɗo gaddi aduna o ko Cheikh Oumar Amadou Mamadou ɓen fof jalti aduna yo ar min kaltide ko foti jeyde e leydi komi jeeya ko fonmi jeyde komi jeeya mi senni Allah laamu Cheikh Amadou hanno ko tumbuti jenne daari sittika mine sengge so ari min ñawdi min gayni mi jimata e machine kanko jimata e machine min mi jima e Fouta o nanga bayti mum neɗɗo ne yiiɗi ko tawi so neɗɗo salima ko tawi teela si oyi jawga si sawade kolli koɗoji e bali wona jinneji wona malaikaji ko bani adama no men ni ko meeɗi yette on natti to ɓe goni ɓe maayi mi wima wona hoddu e ñeeño addantadimo wadde ko moƴƴi addantimo wadde ko moƴƴi ɓerde moƴƴere Samba guiɗaɗo mama no wima so ñiddimo wi yo Allah danname ñeeñuɗa ñeeñuɗi hoore mum wonno Cheikh Oumar Kodda Adama Silma Sire Samba Demba Ali Moutar ngari juma jama sall guel laɓal tamaki juulo bildo jewto gandal guiɗa Allah o yeejimo kono makko ko ujunnaji nogaji sulimde mago jungo ñago ujunnaji 2 temedde sulimde mago jungo nano ngo ujunnaji 2 temedde sulimde mago caggal makko ujunnaji 2 temedde sulimde mago goto fof bettimno cuma ena balide mimo arani firtum mar o jimodiri e ñagodiri e ƴettodiri e dayal barka wonde ɗon sabam ndiɗa noon jokkal waɗi gueɗe tati sa hokkimo andama na dunu andudema sa hokki guiɗe ma ɓeydide sa hokki gaji ma usta gañi ɓe jooɗi ha ñalawma tawti bannum fomira mbaɗi fedde gara e Cheikh Oumar minen noon ñeñɓe tappini min ɓen gadduɗa e kone dokkal ñande fof jaam ñalle mon jaam waale mon jaam hiire mon yimɓe jeeyi kono jahani kono juuɗe leppi leppani o wi dokke mbaɗo kaɗeɓe mi janggani e ɓuurani mi yumnaki addi so yo neɗɗo kono jikki sibi janggama nder ɓuurani to kono woodi ni fenoɓe ɗawoɓe natta aljanna ɓe mbi Allah juusi neɗɗo ala ko jogui neɗɗo wasa taw jogui mbimo sa ala badde on pucci jaar toon jeyadale ɗi kokkon ñeñɓe jikki garde mon mi sa ala puccino naggue kumɗa kono galle gue kokka ñeñɓe jikki garde ma mbi sa ala naggue noon babba kumɗa kono galle ba kokka ñeñɓe jikki garde ma mbi sa ala babba noon condi ma hirade pecca kono kokka ñeñɓe jikki garde ma mbi sa ala condi hirade noon wutte mo jarta juma jama kokka ñeñɓe jikki garde ma mbimo
mo sala wuttino wala mo sigi ñende kanga mala wuttala pos ala jikke mala jikke ñaagi tay wallahi si ada wonde jikke teddugal e nede duwaw be jehi mi yehi ben bibbe bang men be gatti gattum ben bibbe bang men jaada no pewndade gattuda de ko gattuda ay barke ma wona barke dubbi panoda wuro coyda dubbi kin wuro gottode jettoda no kay wuro wala dum be galle janani si sama giraado mamoudou wima yimbe tan jidi yummay baba debbo e ñeñe cukalel woppa jeya nanata no sulta debbo yaa taw yiɗi dewgal tan ñeeño ko nafoore tan yiɗi cukalel ne mana ñeeñon ɗamtino woppa cukalel ne mawno ɓenne ɗon debbo kay ko ɗon tan mayata barka oyi ngara jahnami to Alpha Ballo Bocar Alpha Hasimi wi jaɓi o hokki ɗum labale jeegom dimamu yante lamgal woni labale jeeɗiɗi ɓe mbaɗɗi ɓe ummi Bandiagara ɓe ceeka ladde nde aɓe payi Sakaña Balobbo ne mooli lamɗo kefere biyeteɗo Amirou Sakaña wimo Balobbo bisimilla mi wima bisimilla ha ko woni caggal duram ko maaya ko tawɗa e ladde ko mi wima bisimilla dari damar gallam ko maaya mi wima bisimilla ha ko woni e nder gallam ko maaya mi bisimilla ha min mi waɗe gane ɗiɗi Alpha Balobbo wimo min nani kono heddi bisimilla goto yon ɗum oy mboɗiɗi kokka wuro caggal wuro maɗo mi hoɗo ɗon ka kefere sa defi mi ñamata sa hirsi mi ñamata yoɗani hakkude neɗɗo e jaati mum hirse ñamata defa ñamata mi hirsano hoore mi defano hoore o yi julɓe jillaɓan tande mi jaɓi o hokka wuro caggal wuro ɗo waɗɗon gurel makko kanko Balobbo mo holto bamrankoɓe o nanni hen ko wiyete politique ayi mi wima dina ne waɗa politique ha daro tellima e hadisaji so tawi kefere o jarli bama mana e negge ko wona juulande touru yo ɗaccide teke makko tan o tuuba so juule dental balɗe 95 ɗiggat walla ƴeewe kulɗo Allah waaji o waaji kulɗo Allah wawi haqqille neɗɗo baginato mesalan ayi tawiɓe diina tawi tumne tawene jodde laamu so ittama e laamu ngu boɗat funtire laamu yo keddo e laamu diina sawno ɗumen funtirama ni ha addi politique debbo ronata guesa galle fof koye politique diina kanko Balobbo watti mana noddude bamrankoɓe ɓe ko fuutankoɓe gaari ko yadde meɗen ko minen ɓe gaddori soɓe gayni ko monɓe paayi so lamɗo fiyama yo lamɗo faayi hayso jomum jaɓani tuɓde bayomo tan natta ɓe mbaɗɗi dimaɗi ɓe gaari haaɓe paandi balɗe tati heɓe lawol ɓe jetti tisubar ne ɓenni Allah sarane faandi Alpha Balobbo jooɗe less ɗuɓe jen satono almuɓe mum Alpha Hasimi wiɓe Balobbo nena sen paanimo joni o sikkata komi jam fiiɗo jawne puccidi ko aadi yimɓe ne kaɓɓata puccide kaɓe nde so pucci paanimo wuuro ne jawa kolli ko gaddi ko nulal gaddani haɗa ko aadi waɗataɓe nden ɓe jawni puccidi eɓe ngalno Balobbo yimɓum darine niwno holɓe fotɓe nulede mum hawo yetti Balobbo fi koye ngal leydi kanko Alpha Hasimi Samba kono o telli ɓe paye Balobbo ɓe calmodiremo maɓɓodire mo ɓuccodire mum ɓe bisma pucci mbaɗa e gasi mbaɗana penɗe lappa ɓogge leydi ni kija hirkeɗi fawa e caleji ligga ɓe kokka ndiyam ɓe ñeɗana ndiyam ɓe looti koɗuji dagguiɗi nogui hakkude mabɓe ɓe mbarana ɓe juuli futuro ɓe juuli gueƴe ɓe calmini Balobbo noddi Alpha Hasimi Samba kamɓe ɗe nder suudu o wi Alpha Hasimi o wi na o wi bisimilla o wi ko Tidiane Amadou Seydou nulimi o nulli kam kiri Samba mi arimi tawi Bandiagara o wi ya ar kalti ɗon ko poɗɗa jeyde leydi ko jeeya ko foti jeyde leydi ko jeeya Allah yamirani yo juɗɗo kaɓa ha tikkude o senni Allah hakkude tumbute jeɗɗe daari sittiga mine sengiɗo laamu Seydou Amadou hanno son ñawdi on gayni an jimata e machine o jimata e Fouta ya ar kalti ɗon tan tare nde wona onon ɗiɗo gadduna aduna ko Saydou Oumar e Amadou Mama min fof jalti aduna o Alpha Hasimi o inama o jaano kayne joƴanno kono an kam hanga ha hande onon jawno pewjananno min mine rimde no Saydou Oumar waɗi galle babam ne mbaɗmi galle Saydou Oumar ni Alpha Balobbo Tidiane ene nangami taw warani Alpha Hasimi wi mi namnima Balobbo mi namnima Tidiane Amadou gueɗe ɗiɗi mi wimo sa ari holko wiyanma o wi sa wi ko an waɗi wonko namnoto sa wi ko an waɗi o waret sa wi a waɗani o waret
e mbiya mum wawaade ɗo ɓe leeli ha weeti alpha ballo lana tijjani alpha hasimu samba yo dimaɗi kabɓe ɓe dutti ɓe gaare tijjani yimɓe mbi tijjani ala bawɗo addade alpha hasimu samba sowona umaroyel samba donde on tan wawi addandema balloɓe ɓe mbi wino mbaɗanmi ɓe mbi mbatta ko nodda konuma baare jagal jamareɓe fof gunde hay goto yalto baare jagal ko tijja umarol samba donde nattete so bateau jooɗima kolli ɗi pi ha wuli so jaru mema umarol samba donde ummoto ɓe jeyne bowal koni ko bowal ne woodi ɓe juuli allah sara ɓe juuli fusra ɓe juuli gueƴe bowal fitta nakate goɗo joƴƴina jaargol tijjani amadou seydou ngol haɓɓa worɓe laaɓe koye wuyɓe becce selluɓe lahal ɓernde yarliti fi sabilillahi jawɗi men pittali men kokki jiyaadi allah ɓe gari ɓe kawri bowal batu ɗo ɓe jooɗi kolli ɗi koɗi ha jamma o jengi hay goto yaltani baare jagal ɓe nangui tufne jaru umro weli samba donne donno tan erdin fen jali gurɓi ɓe jeeƴimo o faye goto tidiane amadou nokki mabou sour pate ɓe mbimo sunjata keyta ko lamɗo manden keyta yetta mbabbum fiyata ko darugo kono majji oto yile kogo yalti o fenade suudu jinde mawɗo wona pijiɗo sukaɓe o dañi ko naare sunjata naare dañi boucar dañi banna boucar banna dañi gueɗal dañi tegele gueɗal e maali gueɗal tegele woni deni ko maali woni jaalano dañi ali malika e moli malika e samba malika e paati malika e patiri ali laamima sara ali wiya gangel juuɗe moli laami sare moli wiya gar ley siwi samba laami sare samba wiya matami kundel jobbo silli pen bay gamaji e gam ɗumne wone oye laami gammaji oye laami leeraɓe laamino gammaji o dañi yettum dañi donde dañi coori donde mamou donde samba dañi umorowoli sawa donde ayi pullo ma wiya noon kosam julɗo jomne aljuma moƴƴere maraade so pullo wi pullo bandum nawonorama hewrade ɓe mbimo so koye tijjani amadou ko jiɗɗa wi mboɗo darta gaddoyo alpha ballo bocara ko min so yahanemo